li busaka ngetoro be gorko mondulu maji funebe golle kam e darnema jodi a pewi waktu ji a jenebi hojo maji capan e tatti e gotengore ngudo e lamurgo leydi men Senegal din waktu ji teska ma tuntu dingiral yibbe charno jalalludine ba waktu ji a jenebi hojo maji capan e tatti e di tengore ngudo to wuro medine wiatengo tongiya en calbe dangal besgu tongiya nabe to bawi joka dedi jokli ne windere ko ber nyaako general subhanahu wa ta'ala pulangwa joka di jokli ne windere yattaw moni kala fini no coftawe cellale ɓon ɓe pinino e mbukade kafe tuba ɓeɓe attayi ɓeɓe kinkiliba ɓeɓe alhaji samba puleje moni kala ina yino jomiraɗo subhanahu wa ta'ala waɗi ranmaɗa sabbi walla ɗa habbi kabruje ɗemgal pular caggal nde gonɗen e nduɗo ler wiyete ɗum boy balɗe muɗum nogas e jeegom tengu rengu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go ina hawri e lewru tati ɓiru kono ina hawri e ñalande mawde woni ñande aljuma mbiɗa ñago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kala ko duwa e ñalawma hande jomiraɗo subhanahu wa ta'ala rufi ɓesgu julɓe kala to mbawi jokkadi jokkline windere caggal nde jaɓɗon mbaɗɗoɗen algis samba yaare ke toon caggal dille e dirali ɓuuje e ɓuujade e ɗum noon de wasa tawde monen ha mbawin yettuyade paɗen basiraji gar dendi kabruji men holto puɗɗorɗa ceerno laji amadou tidiani ba hadi fattede ɗo medina gounas omo tawe toon to wuuro men teddugo medina gounasa heppuɓe la beccitago to jaɓaɗa ceerno joom jamanu ceerno jalaludine oɗo sade omo tawe toon to diwan mo hoore fonde kanko e wondiɓe makko heppuɓe la beccita holto jaɓanta atuga e lamorgo leydi men Sénégal dunal jaabi ha terde sek anta job e ɗo e lamorgo leydi men Sénégal wonno ko nokku ƴogirɗo gandal kone ina teskade oɗo sa wonde nokku fitinaji hollitama de hanki jamma gari ɓe gara musɗo waɗi hakkude itidiaji e nder koye mumen ijam kamɓe kala de ko arnoɓe ƴogde gandal kono hollitama de ko fitinaji teska toon ko madariɓe gari mbawi serdeɓe ijam holko sabiri ɗon en ganda kono ko guñete lesgone ko leñam a leñamagu hippuɓe la beccita holto jaɓanta Libari Sagna eɗen gandi ɗeɗo balɗe o yalti e dumbirdu kono hollitama de ha joni teleji anana jilomo ina évitama ina badda e makko jewte ijjam holkoɓe goni haalde makko kanko de o woni ko e haalde kanko biyateɗo Libari Sagna o hollitide tawi a ƴeewi ha joni de ko goppaɗo woni omo watta yitere ko wi kono kanko de ɗum hajju makko ala hene tanka ko yiɗi e leydi Sénégal ko woni potal e ko nandi hen kanko o jotta ko sinnoɓe ɓe gara kadi ɓe nawtamo e dumbirdu kono kanko haaju makko ala e ɗum ɗon kanko Libari Sagna o tawi a ƴeewide ha joni kanko haare makko hanki woni nde hande nde kono o haɗaɗi ɗon nde tawi a ƴeewi nde waɗa e dumbirdu ko ɓorta ala ko hedderi so wona kala son ɓon kanko de kanko Libari Sagna woni e jangta de kono ha joni o sinno ko sago makko o wattindo o yaltude e ɓew nanguidanoɓe kala e mbaɗi kubde nde o tawi ha joni woni heddiɓe toon e dumbirdu te ko nangunoɓe ko ɗum nanguno ɓeɗon wadde sinno ko sago makko kanko wattintono o yaltude heppo ɓilam beccita holto jaɓanta ministre kalfinaɗo awo holno wiyete ko Aliwa Ndoye eɗen gandi o waɗino jillu toon to diwan mo leydi Gambi e hanki omo tawe toon to lamorgo leydi Gambi kono caggal nde o joddi e ministre kalfinaɗo awo toon to diwan mo leydi Gambi foof de ko jaam wawa artude hakkude leydi Sénégal e leydi Gambi caggal ɗon e teska fitinaji jawtuɗiɗo holtama de o woppi toon koporeje ko ine abbo e million ngaji nogas joyyi muñitari oɗo mo fittare mum heddi hen oɗo mo fittare mum heddi hen e kadi ɗeɗo kadi ɓe kaɓorɗe mumen ne boni hen hollitama de o yalti niggina bo e million ngaji nogas e joyyi o wakki ɗum toon to diwan mo o leydi Gambi hippo ɓilam beccita holto jaɓanta yaɓonna toon to diwan bo Kaolack holko jiɗɗa wiide joni ɓe ceerta e caɗele ndiyam lammuɗam walla ndiyam kaɗɗam caggal ɗon ndetisgade holtama ɗo e lebbi seeɗa ma isinaji nder toon taw bawɗi waylude ndiyam Kaolack ha wawa yadude e jamanu non de ma woni weɗama sukaɓe taw teɓe toon to diwan bo Kaolack caggal ɗon nde teskade sukaɓe mabɓe rewɓe hewɓe e soyde to wasde resdere caggal ɗon e yiyata suka debbo ina yooɗi ina wiide darde kono tawi tan moosi an kewɗa hollude ɗum ko hoƴƴude jahate a artata wadde oɗo sade kamɓe aɓene kollila weltare mabɓe kamɓe taw teɓe toon to diwan mo Kaolack heppo ɓilam beccita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Sédhiou holko jiɗɗa wiide sukaɓe mabɓe de nana jalta e deƴƴere woytade mette e caɗele mabɓe kamɓe taw teɓe toon to diwan mo Sédhiou holko woni mette e caɗele sukaɓe taw teɓe toon to diwan mo Sédhiou ɓe kolle tiɓe jiɗa woɗɗude diwan no kala e sa tawi kay ɓe keeɓi to ɓe nangi kono golle mabɓe tan ko ndungu so tawi ndungu gasi ɓe keɓata ko aɓen jooɗo e laaɓi nonno ala gartam no saabide hen hewɓe mabɓe ina mbukko o laaɗe gam yaade caggal leydi kono wona
e yidde mabbe wadde be mbadi e rango e damu leydi men Sénégal nde wata wolude be yoga e usinaji de mbawata addede yoga e diwnuji sukabe ina mbawa surade e hebde to dangi kala e saha heppo bila mbejita holto jabanta yabanda tonto diwan mo Rosso Mauritanie e Sénégal joni jaha ngaraw ɓeydo webde ijama holko jiɗa wiide caggal ɗon nde teskade leyɗele ɗiɗɗe e yewtide hanki e tawtorede Abdoulaye Daouda Diallo e holitama de e militaire kalfinaɗo tonto kañumede caggal leydi woni taw ko tawteɗo tonto diwan mo leydi men Mauritanie ɓe joddima ɓe jewtidi holitama de tufere arwini nde ma fayɗe ɗo balɗe so hawre wirede jomiraɗo pom darne hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal kono holitama de ɓe kappani happu fewnoɓe ɗum de woni cing en walla mbiya siniwaji ko lebbi capanɗe tati taw golle ɗe gasi yo Allah newnu ɗum ɗon heppu ɓila mbejjita holto jabanta yaɓanna toon to diwan mo Santhiaba holko jiɗɗa wiide kamɓe de ɓe jalti e daƴƴere tawateɓe toon to diwan mo Santhiaba holko woni mette e caɗele mabɓe ɓe kollitide tawi a ƴeewi diƴƴe ndiyam ɗam laaɓani ine walwalta e beddaji hani e yoga e nokkuji taw ko yimɓe ndentata ɗon wadde ɓe kollitide aɓe poti wallede e otoji jaroji ndiyam walla mbiyen otoji manque day eyi hollitama de ɓe kolliti aɓe poti wallede ɗiɗon otoji kono tawi a ƴeewi oto o kala lewru walla lebbi ara ɗon ko lawol gotol wadde ɓe kollirti cattiraɗo gonɗi ina foti ɓinguelam heppo ɓilla beccita holto jawanta meter Djibril War o haali hanki holko haali o wi tawi a ƴeewi nangu Ousmane Sonko woppu ayde sar o wi ha joni de tawi en ƴeewi lawol ustan fawi e jungo Ousmane Sonko kono ha joni de ina teskade Ousmane Sonko ɗum haɗa ɗum yaade hajuji e muɗum te oɗo suka debbo biyateɗo ayde sar wona ha joni nan e surede wadde noon so tawi ina wodi no Ousmane Sonko yah notoyo lawol kala ko woni hen ɓe ganda suka debbo kañne wawa huccude Hamadi Kandiji muɗum heppu ɓila beccita holto jaɓanta yaɓana toon to diwan mo Sala Lattu e goɗo wuuro wiyetego duɓɓe eɗen gandi ɗeɗo balɗe en kaalini ɓe sukalelde tawama toon ina wasi fittade muɗum e goɗo wuuro wiyetego duɓe wadde en dokke kam noppi e hettade mi firami faccira ha mbawon famde holno ɗum sikka e yarude caggal nde teska hay joni nde suka o wirnaka caggal noon nde huula ya taw o waraka caggal noon de doctoreɓe mbaɗi enquête ɓe kollitide suka o de ko ɗeɗɗaɗo ha mayi wadde hollitama de gossiki ma immo toon ara ga e lamorgo leydi men Sénégal kono noon ina tuma debbo mawni ko on ɓe mbaddino ma laaɓa ina sikka ko on abbi timbo ɗeɗɗimo ha wasi fittade makko no hollitama de oɗo sa goski ha joni ko moftaka makko itte toon to diwan mo wuuro Sogi tiyadde ga e lamorgo leydi men Sénégal so wona ni hande ina gasa wonde wona janggo kono de ɓe tumi tan ko debbo mawni ko mbo waddano ma laaɓa caggal nde o yeehi ƴogoyde on ko toon abbitimo o ɗeɗɗimo wadde hay docteur ɓe kolliti ko o ɗeɗɗaɗo heppo ɓila beccita holto jaɓanta yaltu keeri jaɓana caggal keeri leydi Sénégal yaɓana toon to diwan mo leydi men Gambie woni yidde Adama Barrow de hollitama de ko garɗinde cuuɗi dumbirɗi woni kassoji tawateɗi toon to diwan mo leydi Gambie ɓe kollitiɗe kassoji ɗi ɓuuri ɓoyde e ɓoyde eyi ɓoyde ina ɓooyi kono kassoji ɗi ɓuuri ɗumen ɓoyde guila Gambie jeyani jeytare hoore mum ha joni de hollitama ɗina dumbirɗi walla mbiyen ɗina kassoji goni toon waɗa woni yidde makko de ko garɗi haɗi jaada e jamanu hayso neɗɗo moftama toon taw watta caɗele ha joni heddo toon to diwan mo leydi Gambie holko jiɗɗa wiide so tawi a ƴeewi toon to diwan mo leydi Gambie hollitama de simon o e ɓeydade sac simon ina jara ina jara temedde tati e capanɗe joyyi taw noon wona sefa de eyi ko haalisa dalayse temedde tati e capanɗe joyyi kalis dalayse ɗum no sac simon jara toon wadde kamɓe de ɓe kolti oɗo sa de yo Adama Barrow yurnito alhaali simon o ina taska ɓeydade toon to diwan mo leydi Gambie ha joni heddo toon to diwan mo leydi Gambie jaydiyankoɓe taw tewe toon to diwan mo leydi Gambie kamɓe de ɓe mbaddi jungo e fandu caggal kala ko renti hersete huule kono ittene gueɗal horme ɓe gollitide kamɓe kala aɓe poti wadde fedde wotere kala ko saɗi goto walla hayso caɗele keeɓi jayndiyanke mabɓe goto naati e dumbirɗo taw heddi bawolɓe ina mbawi darade e yoltude hujjaji ma kala e sa kono ɓe kollitide kala mo jaɓani jeyede eneɗen fedde wadde hen kopareje so tawi caɗele keeɓima an tan e hoorema an a yiyataɓe wadde noon yoɓe dentuɓe gona gotum jayndiyankoɓe tawateɓe toon to diwan mo leydi Gambie yaɓanna toon to diwan mo leydi Mauritanie Nouakchott e hollitama de bowol laaɗe diwoje Nouakchott tiskama toon de cuumu en ganda noon ko saabi oɗon
sumu ko holitama de ton to duwa sota bo laydi o caskama to na jeygol na tan coftal balli holko jidda wiide Sénégal e leydi Congo dum ko hande masti taw ko alhaali coupe d'Afrique ene gandi Sénégal qualifié ko hajonde nana beta sembe mudum e mbaddi coupe dindi wadde ko hande di hudiral Sénégal e Congo si ha woni waktuji sappo e jego mattengure ngo mawbe on be mon don ko waktuji a 4h so hawre welede Allah ko dente masti o wara on jolo gotto don pawon barade odon jeba Sadio Mané e walli dibe mudum Gambi heɓi ko wayri wayde hayso meɗi wadde min taskaki ɗum ɗon Gambi qualifié coupe d'Afrique i jam holitama de gila Gambi dey jeytare hoore mum ɓe meeɗa yadde coupe d'Afrique wadde Gambi qualifié coupe d'Afrique bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo basiraji artita gable e foftade kettuki jam e to banggue e noppi moɗon kono hade ma wayna taw hande holto nayorɗa caggal de wiya ministre kalfinanoɗo alhaali almuɓe e leydi Sénégal ɓe kollitide oɗo saha ambon e lawol ine fawi e makko jungo holko saabi balle ponnoɗe faade e duuɗe almuɓe taw ko alqur'ana sabu so tawi aɗa wiya neɗɗo yo woppu ɗum yo wor ko nanguidamo caggal nde teska ɗon jelari koko haɗa e nder lamorgo leydi men Sénégal walla yoga e diwanuji e nder leydi Sénégal jelari koko hatta wadde noon so tawi en ƴeewi seereɓe me sembe e moye mabɓe yaray noon il faut almuɓe jaha kañumen e gadda kañumen almudo wawi yoɓe ceerno kono gadda kadi kañumenne ko gurniri koye mumen caggal nde jelari hatta holitama de ndeka won kopareje kewɗe jaltinanoje fawa e jungo ministre oɗon holitama ndeke de yo kanko o wurdani duuɗe alqur'ana o heeɓi komo wurnira galle makko wadde lawol fawi e makko jungo oɗo saaha wadde noon so tawi cafro foti kay ko sabrude kono so tawi cafro wonti ɗeɗɗo holto oɗo ñawɗo foti faade on jarama e kettuki